ni efere goma molotine nyemba ya duma dulare nyonye efere goma molotine nyemba ya duma dulare nyonye efere goma molotine nyemba ya duma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiroɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjay ɓataake bindaɗo mawnde nogase jeegom duujal hitande ujunaje nogase tati ɓataake men fayti koye wasiya carika faade rendo meɗen no kewɗen wadde kala aljuma addude men khutba wasiya faade rendo hade men yettade ɓataake men buuɗal yurmeende wasiyaji faade rendo eɗen gara seeɗa e kumpital men ko kewɗen wiide kala saaha humpitade ɓuuri humpede jineji jaɓe mamoso dafa nde hirningam yaade day bata dullare ñooni e fere goma moloti ene ñemba yaaduma salmagenalma to day bata o siñiwel musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe no kewɗen wadde kala subaka haade men yettade buuɗal meɗen yurmede ɗe gadda seeɗa kabruji actualité ji nde tawno humpitade ɓuuri humpede dialogue national woni kaldigal ɓiɓɓe gendidi kala jaam e ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi mo mawɗo leydi ndi sénégal noddi wonande khalifa général mo madina baye cheikh mahi ibrahima niassa nelli sete mum timmuɗo gam hollide ene yaadi e ngoɗo hen miijo teni kane walliti kaldigal beele jaam duumiɗo ne dañi e nder leydi ndi sénégal kanko cheikh mahi ibrahima niassa khalifa général mo madina baye e nder sete makko o holliri wonande ligue islamique mondial e afrique kala wonande jonde mum koye lewru fandu so jomiraɗo haaji siftinde on ko kanko toɗɗono e dow ndiɗon mbaadi haw yeehi toon to soudan gam dogde koyɗe jaam keddotoɗen koye on dialogue national kaldigal ɓiɓɓe leydi no maw leydi sénégal wiiri ɗum fuɗɗata ko capantati nduɗo hen lewru kono duumoto ko balɗe 15 yeewi askan wi eɗen gandi ko landaji kewɗi nattodirɗi hen hanke nder ɓataaki moɓe jaltini ɓe kolliti kamɓe ɓe nottata ko ngal ɗon kaldigal kono kadi waɗi hen luure mawɗe no feewi ɗen luure mawɗe gonɗe hen yaadiɓe tahaw sénégal kolliti on communiqué kamɓe kala ɓe jatani ngoɗon miijo ene gasa ɓen ma notto noddandu mawɗo leydi sénégal parti pds mo abdoullahi waddoɗo saaha woni koye kaldigal ene gasa taw wideɓe eyi gam nottadeɓe mawɗo leydi sénégal koko ɓuuri ɓattitade beele kadi dialogue national leydi ndi ɓuura wonde e jaam suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal hanki waɗi lulde muɗum nde lulde noon ko ɓen sarɗiyankoɓe hakkude mabɓe gouvernement mo leydi sénégal amadou ba kame jagorɗe mum kala hade fuɗɗade noon waɗi konnguɗi mawɗi tolnodiraɗi ha ganduɗa yoga e ɓen sarɗiyankoɓe lundo
ɓe ɓinen geddude ni nduɗon suudu kono ɓe battindi ko hanki ko namde jaabowoji ha tenti noon hakkude Guy Marius Sagna kame jagorɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu gila e seppoji ha e kure e pellugol e gañgol e wargol kala ɗon ɓe battindi wattindi noon kanko on jagorɗo holliti wonande konnguɗi oɗo henno biteɗo Guy Marius Sagna ko konnguɗi basi rewde lawol tene kadi kabaruji ɗi yaltidi ɗi kala ala kala ko rewi hen lawol ko wona ɗum ko jagorɗo Ali Ngoye Ndiaye ɓe garti e namdademo 100 milliard faade ndema gam ɓeydade yencinde tiggidde ngaaluji cuuɗiɗe e leydi holno yaari gueɗe ɗe kala hanki ɓe garti hen no yaaji to leydi Mauritanie yoga e landaji lundo hanki muɓodiri toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kamɓe kala noon konngol mabɓe ko gotol ɓe jonnani wonande caktugol jencude ɗiɗo hen sumgoji jawtunoɗe ñande 30 jafuɗon ñande 13 nduɗo hen lewru woni 13 woni 13 lewru me nduɗon ndu gonɗen wonande sumgoji jaltunoɗi toon ɓe kolliti ala hen kala ko rewi lawol gueɗe ɗe kala ne waɗi guykaji ha heewi yiddeɓe tan ko nde wattitte catal sini caggal kamɓene aɓe kaala yiddeɓe ko wattitede ɓenne kollitine keeɓi dawal ɗimmala oɗo saaha keɓani ñalawma janggo nogas jeeɗiɗi gam yaade 2e tour ɗum ko caggal sumgoji bannoɗi 13 ɓe keɓani folodirede ene gemmodira kadi ñalawma janggo yoga e landaji lundo e rima nde accitte ko ɓuuri yawde wonande Biram Da mo ganduɗa nanggaɗo guila he cankine waɗa garde à vue ɗum ko caggal nde yaltinno konnguɗi muɗuma ndiɗo hen jenccudi kay no yaltirni ala hen kala ko rewi lawol ko ɓuurini hewde ko guyka so tawi gueɗe ndewnaka lawol mamin koccu armé to leydi Mali hôpital mo Gabriel Touré wonande gonnoɗo directeur oɗon hôpital directeur général hôpital Gabriel Touré woni Abdullaahi Saar kame on gonnoɗo comptable muɗuma ɗiɗo kala mbaɗama garde à vue on biteɗo Fankele Tarawore kamɓe ɗiɗo kala aɓe nanguiɓe ko brigade pôle économique aɓe tawi juuɗe ɓeɗon mbaɗa garde à vue gam teskedeɓe dirtinde koppareji jonɗi no fewi ha tenti noon prime panoɗe ɓen safroɓe e ngaaluji panoɗi e oɗon hôpital kala ala hen kala ko yiya Mali 24 info ko jayde wiite noon ɓe kolliti teskama oɗo saaha drogue keso jiitaɗo e nder leydi Mali on drogue wiyete ko zombi noon ko poɗɗe daneje tal ɓutte no fewi ɓen poɗɗe heewi hutorede koye pucci walla dewaɗi walla ulluɗi so tawi ne cafre mbaɗe anesthésie hewɓe noon sukaɓe batti hutora ɗum beele mandila walla ɗaara hen batti ɗum no comme drogue ni ɓe erima noon laamu ngu so daraki hen ko ɓuuri yawde ne gasa ma bonnu ko heewi saabu noon oɗo saaha teskede sukaɓe hewɓe duttima e oɗon sifa ñalawmaji windere deftere ɗum woni ko yiɓɓina to Bamako lamorgo leydi Mali bibliothèque national de Mali ene jaɓɓo aroɓe wittude ɗe defte nde tawno deftere wonko haalata deftere ne taga suka sellinde ɗemgal mum ɓurɗomo wawde wittude deftere kala ɓurma hewde gandal ɓurɗomo wawde wittude ko winda kala ɓurma wawde woɗɗoyde ɗum saabi noon yimɓeɓe dirta koto banggue wittoji defte yaade sarhuji e gueɗe goɗɗe kala kaɗo wo ƴiyal tan haadata koye ƴiyal kono jaahowo ha nder ko kewo gandal no fewi ɗin ñalɗi noon fuɗɗi ko hecci hanki nogas e 4 ha nogas e 6 lewru to Bamako taw kadi fawa koye dow teddungal hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta to leydi Guinée Conakry ko toɓoli mawɗi jippi toon jamma hecci hanki o to legal kaluma ha fayanma to legal kaluma ha to mattoto kala cité journaliste foof ko diƴƴe ɓoole galleji kewɗi nanni ndiyam kuraji kewɗi kuppi toon yimɓe tato mbasi hen pittali men taw jeeyi sababu ko mas coura hewɓe oɗo saaha jaltinama galleji men hono no météo wiruno so tawi ɓe ndentaki kay kamɓe kala koɓe jogorɓe yoolade ndiyam ɗam e nder galleji mabɓe debbo goto nayejo holliti on mo joom galle mum wasi hen fittandu muɗuma wonande ndiyam ɗam arataɓe koye koppi to leydi Côte d'Ivoire jagoɗo awo leydi ndi Sidi Temeko Tarawore wo Touré jafoɗon Temeko Touré o holliti wonande uddugol awo maaje leydi Côte d'Ivoire kala fuɗɗoto
ɗum ko 2 juin ha capantati go lewru août 2023 so wona noon awoɓe awo fina tawa ɓen ko lewru wotru uddete so tawi noon ko awoji keddiɗi kesi gardiɗi ɗin ko lebbi ɗiɗi holko saabi ɗuma beele ɓe keɓano nden kay kisal awo ma jekkade leydi ndi gam teskede hay likon tokocon ene nanggue hen o holliti noon o liggodima e jagorɗo jeeygo maɓe toppito piriji ɗi taw cogguji liɗɗi ɓeydotako taw kadi liɗɗi e koye men wona kiloji men wona haydara ala hen kala ko ɓeydoto beele gueɗɗe kala ne ndewne lawol to leydi Gabo ko haala mawko woni toon ɗum ko gila toɗɗa Ousmane Cissé noon ko suka Sénégal najo kam toɗɗa woni directeur général de la société d'énergie taw ganduɗa ko société mo mbiyata STG noon eɗen gandi ko société tambiɗo ndiyam e kuɓɓam leydi ndi to Libreville hewɓe koliti metti men holko saabi ko koɗo ardinte ngal ɗo gollorgal payodingal ngal ganduɗa joguigal caɗele kala saha toɗɗaɗo kala heew ko dettinde koppareje tene yarata yeeso to RDC Congo ko sarɗiyanke goto ɓurɗo ɓattade Moysi Katumbi on sarɗiyanke noon biteɗo Meka Mohimbiya taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo e jayde télévision bisma toon ko ɗon sagataɓe e koninkoɓe dondi ɗum beddoyi ɗum to kaso jeeyi sababu noon ko haaldemo toon ko guuɗi ɗi ndewani lawol to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby Itno yaafima kene tolno capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo dumbaɗo taw koye seppoji bannoɗi nogas octobre 2022 ene wonde sappo e goo koninke yinnoɓe waddemo kuddata e daroɗe ndeɗo henna hitande kamɓe kala ɓe jaafama yaafede ɓe nde noon ko ñande nogas e nayya lewru me heccanke ko nden ɓe jalti taw koye seppoji bannoɗi toon hakken tolno yimɓe hewɓe mbasen pittal men temettto neɗɗo gañi hen leydi Russie fuɗɗima nawde armée nucléaire muɗum fa toon to biliyo Russie holliti ɗum ko Lukashenko on woni hoorejo leydi biliyo Russie o holliti ngal kaldigal ngal ɓe kalduno guila lewru mars ko joni ɓe ceeni ɗum hay laamu leydi Russie holliti oɗo saaha armée nucléaire fuɗɗima ɓattitade oɗon diwan beele ɓuura wawde fewnitade to banggue Ukraine tribunal américain ñaawi gorko ɗownoɗo taw kadi ko wolde nde ɓe janno toon to Capitole duuɓi 18 e kaso Iran weddima walla mbiyen ƴewdima missile moɓe pewni on missile noon ɓe kolliti ƴewdel ngel ɗon on missile ne wawi yaade ha yettoyo leydi Israël taw kadi jaawendi missile o hay goto ala kala machine mbawɗo captude ɗum ɓe kolliti sembe missile o e jaawendi muɗum ene yaawi tenne jogui sembe ɓe jiyani taw machine mbawɗo captude ɗum ɗum noon on missile moɓe ƴewdi hanki ene wawi yaade ha yettoyo ɓernde Israël woni Israël on missile moɓe pewni seftinde on leydi Iran ɓuuri forde koto banggue drone e missile balistique oɗo saaha noon Iran jeeyama e leyɗele ɓurɗe hulede ko wayno to banggue Europe Amérique caggal oɗo saaha ɓe goni koye ƴellitade to banggue oɗo fannu no feewi mo manti annabi sallllahu alayhi wa sallam o dañat jaam tan mantanaɗo annabi sallah alih sallam dañat jaam mboɗo yeeɓa vidéo goto musidɗo goto ko gumɗo omo yima nelaɗo omo jooɗi ɗo jooɗiɗo ko ɓorni ko wona comci laariɗi no feewi no wayni o wona larniɗo no feewi kono ɗo yimata annabi ɗo omo welti beelama mawɗo omo fetto omo ama omo hokki hoorema ko kala ko yimata ko sa laari vidéo ƴeewa an aɗa jogui cellal aɗa jogui ko ñamɗa aɗa jogui to jarɗa aɗa jooɗe photoyaji ma aɗa jooɗe leeso ma yongo aɗa laaɓi aɗa jiime comci ma ha heewi aɗa jogui ko ñamɗa donc ka weltade ƴeewa oɗo ɗo jooɗi ɗo ala haydara ƴeew mon yima nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam omo rokki beelema omo weltiɗo yimata ɗo omo jala omo moosa omo wadda hen fayida tede sa yiiɗo jooɗi ɗo a yiiɗo gonɗa ɗo
an aɗa ronki weltade on e welti holko weltinimo holko weltinimo an aɗa jogui o ala haydara mo ala haydara on ana welti an aɗa selli o sellani mo sellani on ana yewta ne jala an aɗa selli aɗa jogui foof donka yewtude donka jalde donka weltade holko hemma holko hemma ha donkuɗa weltade holko hemma ceeni o ala haydara ɗum jeeyi noon sababu koñinke goto amérique najo tuubi naati dina l'islam caggal jango wannongo 11 septembre 2001 amérique eɗen gandi hewɓe nanganoma gudda to kaso goto moɓe mbanno hedde Cuba ɓen nanga ɓen mbiya jeeya koye ala kayda ene gudda toon hen garde goto denowo prisonnier ji ɗi o yi hen prisonnier goto ne welti aɓe jala ɓe pija ɓe jewten malgré lefte ɗe ɓe lefteteɗe o ɓatti ono wi ɗum an ko lebteteɗa ko foof en ɗangueɗa ɗo gonɗa ɗo aɗa welti o tagui weltade komi julɗo mboɗo weela ko gonmi ko ngol konngol naate makko so lelimo ɗum e miijoto o miijoto ha wonti julɗo an aɗa jogui foof o ala haydara o nana yewta nana jala ene fija ene waɗi libéré ɓernde mum an aɗan tan nanggui ɓernde ma aɗa lowi hen mette e caɗele e fitinaji e kamdam ten a jogui foof ko mettuma holko mettuma a jogui comci ma a jogui paɗe ma a jogui latiji ma a jogui ko ñamɗa a jogui ɓiɓɓe ma a jogui jiiɗe ma a jogui nanɗe ma a jogui cellal ma a jogui diine ma o nani ko an ɓuurimo foof kono mona welti ko joguiɗa ko so dañño ɗum ma o ɓeydo weltade kono omo ɓuurma weltade ko joguiɗa ko an sa alano ɗum holno mbayata sa alano ɗum holno mbayata neɗɗo ko deftere sa laarimo tan a janggat gurdam ma e makko neɗɗo ko deftere sa laarimo tan a janggat gurdam ma e makko o jogui ko gurdam bonɗam janga o jogui ko gurdam moƴƴam janga no wurdini fewani janga ndentoɗa no wurdini no moƴƴi janga ndewa ɓayde hewɓe natti hippide defte janggene hakkude men wona o nani o sellani o nani ko gumɗo o nani ko muumo omo welti so are nder yangue walla inde walla ko wawi wonde foof omo yewta omo welti omo weyti an ɓurɗomo o baɗɗo ko an aɗa waɗi an ɓuurimo aɗon kiwade no wayni wonko janguinde musidɓe teddu wonko janguinde janggene koye men ndentoɗen jogade colère e nder ɓerɗe men ndentoɗen jogade duleedi colère e mette ɗo jiiɗa foof aɗa mettini ɗo jiiɗa fo aɗa jogui colère bonɗo ɗo jiiɗa fo aɗa finni konngol gotol so neɗɗo haalde ma tan a dulɓitto e muɗum ɗo jiiɗa fo aɗa suurka holko dañƴa holko keɓɗa holko gonduɗa holko saabi a ñifata ngue jeygue suurkongue ɓernde ma ñif ngue jeygue suurkore ɓernde ma so cukalel haaldema dulɓitoɗa so mawɗo haaldema dulɓitoɗa ɗo jiiɗa kala ka tumminiɗo ɗo jiiɗa kala ka ñirɓiniɗo ɗo jiiɗa kala ɓernde ma nde ko dow woni ɗo jiiɗa kala subhanallah julɗo wayetani hay kefere wayetani on neɗɗo o sifortake moƴƴo o sifortake neɗɗo jaam neɗɗo diiniɗo jaam neɗɗo jettowo nemaji Allah o sifortake ɗum neɗɗo welto ko Allah tottuma ko weltoro no Allah wanmani weltoro ko Allah lumma ko weltoro no Allah waɗirmani ganda wonmo ɓurɗa ganda won jeeɓowoma ni yiɗi waade no mbaɗa ni kono a anda kono mo ɓurma weltade so anduno no mbaɗa ni no mbaɗa joni no so anduno ɗum o yiɗata waade no mbaɗa ni kono o sikkata mbaɗa kono feewi kanko mo weltanima goto men kala ko dañi yo nangto hen welto hen nangto e joom galle ma welto e makko nangto e joom suudu ma welto e makko nangto e ɓiɓɓe ma nangto e jinnaɓe ma nangto e musidɓe ma nangtodiren
goto men kala welto e ko Allah totti ɗum ko welto e dañal ngal Allah rokki ɗum ngal so Allah rokkima walde e leeso andu won baalowo e nguru so Allah rokkima walde e nguru won baalowo e carton ngaji baalowo e carton ngaji o won baalowo e leydi ay hatan jiya kangal leydi waali e leydi leydi kala ɗo Allah wanma weltoro ɗon ko ɗon o ƴewdortoma betema gonɗinmo walla ala gonɗinde Allah fawaki waktu yonira mi saligini mi juuli mi hocci kursa mi fayi jama e laafam mi yeehi ala ko amin cettonoma tan kono Allah ko settoto e ma ko ɓuuri jarabuyaji ɗi Allah jarrituma ɗi ko ɗo jaɓata Allah ko ɗo henna Allah andintuma de a jaɓi o holloyma ɗum yeeso kono a jaɓani jarabuyaji Allah wanma aɗa hollikino ka julɗo ɓernde ma ne fasa ɓernde ma ne metta aɗa hebbini choléraji aɗa hebbini kiremeje aɗa hebbini yiɗam yiɗagu e nder ma ha gonta haaside walla gonta naafigi neɗɗo ne rewa ɗon tan hakkude Allah bona taw o anda ɗen caltini keewi yo Allah dandu en heen musidɓe tedduɓe buuɗal yurmeende hannde ne yiɗi naayade no feewi to bange jinnaɓe jinnaɗo sen kaali jinnaɗo noon en ciloto seeɗa ƴeewen sifade so eɗen mbawi sifade saabu khalifa men nane keeɗi en khalifa men diine khalifa men aada daɗɓe men laabi temedere nana keeɗi en eɗen jiiɗi sifade seeɗa barke barke ko ɗemgal arab min mbiyami ɗum ko neyɓo ceerno mamoudou thioune ko denɗam ceernam gando moƴƴo laaɓɗo gandal newiɗo moƴƴo mo Allah udditi no feewi to banggue famde gandal to canko ɗo to ɓokki sabbude ɗo omo sifo seeɗa e barke barke neyɓat jofo mbi ninat barke neyɓat sa yiɗi andu ko barke firata ko neyɓat joom barke neyɓat joom barke wo neyɓat kala ko ƴetti neyɓat kala ko ummani neyɓat firtani joom barke jogade ngalu jogade haalis jogade otoji jogade galleji joom barke ko neyɓuɗo tan ɗo woni kala omo neyɓa ɗo woni kala guitene pawe makko omo jogui taw hande o ala joom barke wuuri ko barke woni milliardaire woni multimilliardaire ɓuuri billiardaire joom barke ɓuuri alɗude e kala galo ɓurɗo alɗude e nder aduna o kala joom barke ene tuume ko galo mawɗo Allah waɗa ɗum galo mawɗo o wona kumtowo haajuji yimɓe taw o ala haydara joom barke kala ko heeɓi ninat o jooɗo joni o ala haydara gara e makko garda e makko saabu o itta temeɗiɗo rokkuma ko joom barke o hatta neɗɗo haydara jaaha demar galle potta e Saar Abdullaahi Saar ne arane faye makko haade mi yettade walla mi yetto mi joddo e makko wooda garɗo yiidemo joni e nder business uji makko e nder golle makko mi yalta seeɗa mi arta o itta million o tottami somi yalti mi fottema an totanoɗo temeɗiɗi o an den potinto kaari aha min dekkari rokkimi temeɗiɗi min rokkam million ha min dekkari ɗum ko yawademi an nde garɗa nde tawɗa ɗum ko temeɗiɗi omo neyɓa ɗo temeɗiɗi ɗo a yalti a yeehi haade mi yettade goɗɗo ari tottimo ɗon ko ɓuuri hewde tawno ko joom barke mi ara o itta hen million o tottami sa famani ɗum cikka ko min ɓuuri yidde e ma taw goto fof koye sens mum yahatɗo joom barke ɗo ni joom barke way joom barke wasata joom barke kalɗo woni wasata hulata joom barke kalɗo woni neyɓat so huɓere o joguinde neyɓat so auto o jogui neyɓat so wutte o jogui neyɓat kala ɗo junggo makko naati neyɓat
kalɗo woni wo neyɓat yimɓe cikka ko joom ngalu taw ko neyɓo barke o neyɓata makko Allah holla ɗum yimɓe ɓe ha jiya omo sifo wi sa yiɗi andude kalmi koko woni tan ƴeew mawɗo leydi Sénégal Macky Sall lamɓe ɓennuɓe ɓuranimo haalis ɓuranimo faggoyade haalis caggal leyɗele ɓuranimo sifodirede haalis caggal leyɗele ko yeeru kono ƴeewa e nder ɗeɗo hen duuɓi ko jaggi leydi ndi ko o neyɓe nder leydi Sénégal kala o neyɓi to banggue goudron ngaji ala fo ɗo goudron yettaki o neyɓi to banggue kuura o neyɓi to banggue ndiyam o neyɓi to banggue pomuji wadde pont to leydi Gambie pont gonɗo e waɗede to Mauritanie pont e nder leydi ndi pont uji e pont uji o neyɓi to banggue laabi terrain ngaji o neyɓi to banggue BRT o neyɓi to banggue terre o neyɓi to banggue bowallaɗe diwoje e laaɗi mum kala o neyɓi to banggue bisuji yagara Dakar Demdik kala ko memi neyɓat tene wona omo ɓuuri lamɓe ɓennuɓe addoyde haalis caggal leydi wona omo ɓuuri ɓe sifodirede ciifanɗe ngaalu ko neyɓo ko joom barke ni barke wayata joom barke kala ɗo naati fewat kala ko memi moƴƴat kala ko miiji wadde Allah walla ɗum wona ni joom barke wayata so joomum jottima noon waɗi bila haawa ɗum holno fewniri ɗum joom barke enema huɓere ha worto waɗa baafe waɗa karoje waɗa foof ha hoɗa taw kañum e hoorem anda holno dañiri o kalis ha waɗi ko barke wona an ko barke won jogotoɗo kalis o maaro huɓere mawo maaya mawo tampa mawo signa mawo haaɓe mawo dugde o haɓay maçoŋeɓe o haɓay peinture o haɓa foof o harmodira e mumen teno mo jogui joom barke ko hunde mawde jiɗɗen haalde ko barke barke neyɓat e jogui woni yimɓe joomen barkeji giwɗe e jinnaɓe mumen naate mumen ɗanni ha gonti conseiller ji lamɓe mawɓe taw meeɗa janggude oɗon gandi ɓen gonti alɗuɓe gonti milliardaire uji holtoɓe dañi ɗum e barke wona ɓe jogui diplomate uji wona ɓe jogui haydara hay attestation goto ɓe ngala ko barke barke ne hawni musidɓe tedduɓe barke neyɓat barke deltoto sa nangui tawre nebama fawe nangue tan joƴiniɗo joni joni to nangue fiyata deltoto no ɓaytirta ni ko ni barke ɓaytirta e neɗɗo barke neyɓat e neɗɗo kala ko memi neyɓa kala ko ɓattimo neyɓa so ari ɗo joni joni e galle tan galle o wuurat galle o ñamat yarat so yeehi galle watano wano ko joom barke jogade barke ɓuuri jogade haalis sa joguima barke tan gonta ko multi milliardaire wonɗo joom haalis arata joom barke arata koye joom barke o arate wona joom kalis o on jiiɗum ko heewi wonɗo neɗɗo jogoto kalis ha heew tawmo suurka hay goto yiyata ɗum e makko o ko heewi kalis ko kono hay goto yahata toon o ko heewi kalis ko kono hay goto ñagotakomo o ko yooɗi galle ko kono hay goto natta toon o de ni way kono hay goto yahata toon par ce que barke ala e ko jogui ko debbo makko ñamata ɓi ko ñamata o ñamata aɓe kiiɗi koye mabɓe waɗi ko barke ala hen ɓayde barke ala hen ɓe ñamrata tan kono yimɓe heddiɓe ñamrata ni kono galle o neyɓata galle o ninata kanko wo neyɓata wo ninata debbo makko neyɓata ninata ɓiɓɓe makko neyɓata ninata aɗa neɗɗo jogui jawdi daridi omo jogui capantati mbaalu omo neyɓa omo wuuri hen debbo makko no wuuri hen aɓe neyɓa ko barke woni ɗon ono jogui temedere naggue temedere mbaalu omo furɗi omo ñifi omo tampi barke ala hen komo tampa hen tan fo serti koye barkeji enen koddi aɗa jogui temedere naggue temedere mbaalu ɓiɓɓe ma fo jeehi funnague jaade jawdi min joguimi tan ko nakkon seeɗa e mbaalon seeɗa ko ɓiranmi ko a ɓirata ɗum ko guurmi ko a wuurani ɗum ñande fof ko gallam ñagotoɗa lamɗam ko ɗo ñagotoɗa nebam ko ɗo luɓotoɗa laaɓi ko ɗo luɓotoɗa kala hay almet ko ɗo garanta ten an jogui foof ko ɗo barke o woni ko ɗo barke o woni yeehi ha yetti guese men wona guese hande ko mawɗe kono wona gueson ko tokoson kon so ndemi barkinal ha ɓuura guese mawɗe ɗe yewo ko ɗum hawni ƴeew guesa mbaɗo kono moƴƴiri ƴeew bay guesa no boniri bay guesa ɓe meeɗa yaltinde ko moƴƴi teɗo ko watte ga ko ɗum watte to engrais batteɗo ga ɗum watte to
ndiyam batteɗam ngaɗam ɗum watte to doole batteɗe gaɗa ɗum watte to kono ko barke o sertata barke ko hunde hawde so mbiɗen cifoɗo barke ma en gaynu taw en jettaki ko barke ala ɗo barke ala mawɗo leydi lamɗo ni wawi lamade leydi wo ala barke o ɗaɓɓoya haalisaji hay so addi ɗi ninata e leydi ɗi ninata to banggue laabi ɗi ninata to banggue forage uji ɗi ninata to banggue haydara ninata ɓiɓɓe leydi on wawi noon wonde jaam leydi wona jaam kono ninata neɗɗo ne ɗaɓɓoyaɗo gandal wawa gandal ha heewa gandal so janggui qur'ana a weltoto somo haala sariya a weltoto somo haala luga a weltoto somo haala ɗo hen nahawuji a weltoto kaɓorgal ko noon goɗɗum e goɗɗum ko noon kono so ala barke tan o ñifat jiya goɗɗo mo daɗi laabi temedere so hocciɗo micro yimɓe ne petto ne juura ɗum ne beltuno ɗum taw kanko daɗi on laabi temedere barke ne hawni musidɓe tedduɓe gandal aɗa wawa ɗum seeɗa waɗe barke ha heewa Allah waɗa barke ɗemgal ma e nder konngol gotol nanna yimɓe duuɓi sappo koɓe donkuno on heddiɓe wawɓe gandal ko donki nannudeɓe ɗemgal ngal Allah waɗi hen barke ɗe ɗemɗe ngala barke soɓe kaali famotako nanotako hay goto anda koɓe kaali hay goto wattata hen haqqille teskotako kono an gara ka joom barke e ɗemgal angal waɗa barke kaala hen konngol gotol duuɓi sappo ɓe ko kalanno ko ɓe ne donki famde konngol gotol ɓe paama ɗum ko barke ene hawni musidɓe tedduɓe ene hawni o ne jogo gandal ha watta wamde o ko heewi gandal ko kono hay goto yahata toon o daɗi wuuro ngo foof kono hay goto yahata toon barke o ko ñifimo barke ala ɗon ko ñifɗo oɗo nani suppitima yiyaka ɗo janggi yiyaka ɗo feeñi yiyaka ɗo wakkiti yiyaka ɗo nodda yiyaka ɗo wanna dental manggal ne dursiti daña barke ha heewa ha gandal ngal wama e muɗum foof kala ko memi ko barke so cimi ko tan ko barke ɓolo arata o haala gandal sa wi an aɗa yedda yimɓe mbanma ka gaño an e gandal maɗa joñeɗa ɗa ɗum tagui musidɓe tedduɓe barke ala ko waddete barke waddetake haydara barke daɗata kala barke fiyata kala barke foolata kala kala ko barke wadda barke liɓat holto barke dañete ɗon jiɗɗe narde holɗo barke dañete ɗo barke dañete ɗo no heewi kono barke dañete koto jinnaɓe ɗo nelaɗo Allah sallah sallam wi en sallllahu alayhi wa sallam ɗo wi en aljanna mon woni koye koyɗe jinnaɓe mon ko ɗo barke o woni aljanna ko barke natta toon so wona mo ridwanullah woni natata toon so wona mo weluyi Allah woni aljanna ko barke koyɗe jinnaɓe ko barke laarɗe jinnaɓe ko barke ligganade jinnaɓe ko barke ɓumnude ɓerɗe jinnaɓe ko barke jinnaɗo omo jiiɗa ɓiɗɗo omo andi ɓiɗɗo wannanimo haydara e yurmo ɓiɗɗo o duwno ɗum ko duwaw mere ɓiɗɗo ko kañum liggoto barke mo ene naata e mum walla jinnaɓe ɓe ligginanoma jinnaɓe mabɓe barke nana e mabɓe on barke wanjo e ɓesguji mabɓe jinnaɓe ma debbo e gorko o goto hen kala won gueɗal ngal waɗatno jinnaɓe mum aɓeni hande kadi barke nana hakkude mabɓe jinnaɗo ma debbo ne rokki jinnaɗo ma gorko fodde jinnaɗo ma gorko ne rokki jinnaɗo ma debbo fodde mi haalani lelde kalmi ko addata barke ko enen no mbireten debbo so rokki gorko mum lelde timmude tan moƴƴere barke heɓoto ɗon ɓiɗɗo moƴƴo wona noon lelde ko debbo e gorko fof poti hen kamɓe ndendi beelemo kamɓe ndendi ɗum ha weeli ko yeruji tan yimɓe dokka ɗon kono barke wonata koye mbaaji ɗi ganduɗa e ɗoftodirde hakkude yimɓe ɗiɗo an gorko ganda fodde o debbo o anda fodde ma kormoɗama o hormo ma jiɗodiron paamodiron goto e men kala hormo goɗɗo wasa huɓɓinde ɓernde goɗɗo o mbasa kadi huɓɓinde ɓerɗe jinnaɓe ma ɓe mbasa yawade ɓe mbasa lesɗinde ɓe mbasa huɓɓude ɓerɗe mabɓe jurmoɗaɓe no Allah wiire qur'ana duwonoɗaɓe mbasa ufnade ɓe mbasa weddade ɓe juuɗe
mbasa wadde hande no woni sagataɓe mbaɗata sagataɓe rewɓe walla worɓe welataɓe tan hande ko wadde jinnaɓe ɓe giƴiɓe en koɓe cuusa wadde caggal galle ko ɗum ɓe mbaɗata e nder galle so jinnaɗo ma haali mbiya o kangaɗo ne heewi haala o woni koye hanguede o hoorde ko rufde kanɗina jinnaɗo ma ngam yidde umtoyde haaju ma mbara jinnaɗo ma mbardamo ɗemgal ma mbardamo ɓernde ma walla mbardamo silence maɗa taw silence o wona ɗo jaɓimo ko silence wonde a yiiɗa jabademo no wayni ko kangaɗo o wurdotako kocca sac ma jalta galle ko ka debbo ka goto kocca bagage ma jalta min nenam wurdotako min babam wurdotako babam ne hamni nenam ne hamni aɓe kiiɗo kam tan aɓe kirami tan mbatti sa yalti galle gonta ko mbabba yimɓe kala keɓɗomo fof waɗɗotomo hutoroma aɗa sancoya ɓiɓɓe jananɓe aɗa moroya yimiraɓe jananɓe aɗa yewtoya yimiraɓe jananɓe aɗa rokkoya yimiraɓe jananɓe aɗa jaldoya e babiraɓe jananɓe aɗa ɗoftoyo babiraɓe jananɓe aɗa ɓoosoya babiraɓe jananɓe aɗa yimoya babiraɓe jananɓe aɗa acci bamma aɗa acci yumma ko ɓe goni barke ma ko ɓe mayata nimsa ko ɓe mayata beltoɗa woni ɓe maaya beltoɗa so tawi ka joom barke so jinna amma jalteɗo tan barke o feeñat ha ɓuura feeñde aɗa wawi dañde ngalude kono kalde ɓe maayi ko nden barke o feeñata nimsata ko ñande kaɓɗa e jinna amma mettinɗa ɓerɗe mabɓe mbasa fewdirma ɓe maaya nimsa aranma kadde gurdam ma huɓɓata surka ɗo gonɗa fof ɓerde ma nde mettata kalɗo gonɗa ɓerde ma nde mettata kalɗo gonɗa haaɓat kalɗo gonɗa surkaɗa huɓɓata min kam holko kewimi holko heeɓimi min ɗo mi ronki tan mi ronki mi waɗi fof mi ronki mi lootima mi urima mi haɓɓi mi sindima mi moɗi mi juuli jamma mi juuli ñalawma mi ronki yurni to hoorema tan yurni to hoorema tan ɗaɓɓen barke e ɓe jooɗiɓe jeese men guila ɓe mayani ɗaɓɓen barke e ɓe jooɗiɓe dankele ene kuccite men ene ɗamine men ene paade men ko en cuwa rokkudeɓe taw ɓe paadi emen ko gilli ɓe paadi emen ko jurum ɓe paadi emen ko korsa hono ɓe korsinirno en ni hono ɓe jiɗirno en ni hono ɓe dokkirno en gurdam ala no poɗɗen ha en mawni hande kamɓene ɓe cohli ko yen dokkuɓe ɗum ha timma jurum e korsa e gilli yoɓe tin ɗum e men soɓe tini ɗum e men tan soɓe maayi ɓe ndeeƴat en ndeeƴat soɓe tinata ɗum ko haajuji men tan kippuɗen en gonda kaɓe wallahi soɓe maayi en ndeeƴata dokkuɗoma gandal ɗaɓɓi mum barke dokkuɗoma gandal ceerno ma jangguinɗoma ɗaɓɓi mum barke Allah waɗay barke gandal ngal gandal wona jinnaɗo tagata gandal wadde barke jinnaɗo jiminima a ligganima ɗum a ɗoftima ɗum a rokki ɗum hurum a toppitima ɗum Allah waɗayma barke on barke neyɓay ma kala ko memɗa neyɓa a ɗaɓɓoyi gandal beele ngal gandal waɗa barke a ɗaɓɓat barke ɗo ceernoma o rokkuma barke gonga gonko Allah day funti kanko no o jaɓa rokkudema barke o jaɓa yiide ko mbaɗɗa ko o jaɓa heɓtinde ko mbaɗɗa ko annene mbaɗa ngam waɗirde ko ceernoma jiɗɗa ko barke keɓa debbo ka ɓesnowo jiɗɗa ko yo ɓesguma yoot yo ɓesguma feew yo ɓesguma laabtu a ɗaɓɓat barke ɗo joom galle ma ɗo a ɗaɓɓat barke ɗo joom galle ma ɗo saabu ɓesgu ngu koye ma artata ko ɓiɗɗo notto e inde bamum ko firtani ɓiɗɗo ko bamum tan hande no foti ɓiɓɓe naftata ko yummumen babiraɓe maayi ko ɓooyi yumiraɓe nana avion ngaji ne payi makkatul mukarram ne kajjoya nana jooɗi ne nemmina ene neemi ɓiɓɓe men ne mbaɗan ɗumen foof babiraɓe nani nder leydi leeli allahu akbar debbo ko jiɗɗa aduna ko foof rento yeyde ɓesgu ma ko jiɗɗa aduna ko foof rento yeyde ɓesgu ma ko wona barke ko jiɗɗa aduna ko kala yeey ɓesgu ma jeeyra ɗum ɗaɓɓude ɗo henna barke beele barke o arta e mabɓe mi wiyani
yo neɗɗo muñ ko muñotako beele daña barke ɗaɓɓen barke ɗaɓɓodiren barke sen ɗaɓɓiɗo hen dañat foof enen ne jinnaɓe ko enen dokkata sukaɓe haqillaji gumtinen ɓe law honno ɓe ɗaɓɓirta e barke e men so tawi a jibini hande ɓiya waɗini yimɓe mbaɗata ɓiɓɓe men ni jibina ɓiye mbaɗa kañum ɓurma jibina ɓiye mbaɗa kañum ɓuuri ɓiɓɓe galle foof jibina ɓiye mbaɗa ala jibinaɗo so wona kañum jibina ɓiye ala mo larata so wona kañum kala ko waɗi ne welma kala so nangui téléphone ma fiye leydi ne welma so bonni téléphone ma ne welma so ƴattima yimɓe ene welma so rufi bottari ne welma so rufi ndiyam ne welma ko waɗi fo ne welma kañum kay ko yo jal tan yo ficcan ɓiyamo aɗa mooma ɗum ha jogo jikku bonɗo wonta rewandu sayandu bondu o so mawni o songuete ɓernde ma huɓɓat ɓernde makko huɓɓat kaddi gurdam makko ɓernde makko huɓɓat anne kadi ɓernde ma huɓɓat so mawni o simmoto o wujjat o fenat o warat o adortoma ɓernde ma huɓɓa e aduna ɓernde makko huɓɓat e aduna ɓerɗe mon onon foof kuɓɓat o dañata barke anne kadi a wawa rokkudemo barke saabu ɗo barke o yaltannoɗo ɗon uddima eggi yalti saabu a waɗani no omo dañira barke beele janggo barke ma naata e makko o daña barkinandema o barkinanma ɓesguji keddiɗi ɗi kala ko gueɗal manggal ngal poɗɗen wattude hakkillaji men musidɓe tedduɓe so haaji jomiraɗo o altina paaɗo ha fayanma aljuma altin talata alarba alhamis aljuma inchallah min e musidɗo moɗon ceerno men ceerno haali abdoullahi sy ma en garte ɗin ñalɗi 5 gam jokkinata en gam jokkitande en tarihaji men tarih men annabi moussa inchallah altina paaɗo o ha fayanma aljuma mum so haaji jomiraɗo o ma en gardine ceerno haali abdoullahi sy gartene tarih annabi moussa ɗo dartinoɗen ɗo ha gaynemo e balɗe 5 ɗe ha laaɓa so haaji jomiraɗo on saaha noon sen gayni ma en ƴettoye ñalawma goto e ñalɗi allah ɗi kala ñalawma ƴeewen annabi mo gaddeten tarih muɗum dewen on tarih ha gasa taw kala yontere ko lawol gotol so haaji jomiraɗo so buuɗal yurmeende feeri feeñi feeñje ɓataake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñalane musibam tedduɓe jam